Oɗo jiwo wi'immi wo jaaja ko mbalndi woni ko feƴƴi hakkunde an e bappa paykoy an. Suka mo jombaali. Wo ko min e on ɗon mbalndi woni ko feƴƴi hakkunde amen. Mi fanki, min mi nanaali. O filliti, min ee, min ee, min Allahu akbar. Min hari worɓe saɗu. Oni o jaaja accu mi sifano ma. Min am de jenti ma. Assalamu aleykum, haray lan salmino, miɗo lando si tawi tan ala e moɗon, min kam miɗo e jam to. Eyno oɗo histoire no yaari non. Ko o jiwo woni ko noddimmi, oni mo ndaarde vidéo ji men ɗin ko fota wona seeɗa. Wo mo yiide commentaire ji yimɓe ɓen no wallude yimɓe ɓen kadi buy. Wo yo explique histoire makko on, problème makko mo wondi on. Wo ko adi adi kon haa hannde wolanaali ɗum goɗɗo, ko min o fuɗɗori wowlande. Oni wo ko mbalndi woni ko yandi mo e bappa paykoy makko. O wi mo jomba, o jomba na Gine ɗo, o jandi o jomba, o ari ka moodi makko ɗo. Ɓay o ari mo wondi e moodi makko, gorko occupiɗo moƴƴa non, alaa tan. Gorko on si yalti bimbi hewti wo wonde ka futuro, wonde hara geeƴe juulaama, kono ko o habboto moodi makko ɓe hirtoda ɓe fow. Fii ko raɓɓinɗinangol ɗon yehi yehi haa kumpay kun harno yehi ɗaɓɓere nokku goo nandi heɓaali. Arti, ɓay arti, koto mo jonni ɗum annexe on, yo wonu ka annexe kanko. O woni ka annexe ɗon. Ko ɗon ɓe wowtondiri seeɗa seeɗa kanko e ɓeyngu koto makko on suka. Jinku wo gorko on no weli wowtondirde moƴƴa no wo ka dobi, tawi gooto e maɓɓe alaa on intention, ko bappa fayɓe e ɓeyngu. Ɓe campindira non parce que ɓe ɓadondiri duuɓi ɓuri kanko e moodi makko. Wo yaari non tawi so lanni defude, suka on ara ka salon ɓe huɓɓina télé ɓe ndaara. Ma suka on ara ka salon e ɓe joua lido. Ma suka on ara ka salon, en tout cas itta mo wula. Wo ɓe wonir ɗon non, ɓe wonir ɗon non haa ka raɓɓinɗingol ñande goo jiwol lanni defude, jaangol nangi mo, jaanga moƴƴa non. Woni o nawni o sella. O noddi moodi makko ni, "Ah, mi sella, walle lam mi yaha ka laptan, mi jaangama." Moodi makko ni ko climatiseur on ɗuɗɗinɗa hoore ma, oni hay climatiseur huɓɓa. Oni ella ala jooni accu mi nodda miñan am mi ndaara. Si tawi no tiiɗo naɓa ma ka laptaani. Gorko on noddi miñan mum ini, "E, yehi ndaara ɓeyngu am, mi sikki tun wo mo nawni, si no tiiɗi naɓana mo ka laptaani. Kam mi woni ɗo golle an ɗen permetta yo mi accu tun mi yaha." Oni koto yo ɓernde ma waalo, yo wawa siɗa ɗo. O ari o hii ɓeyngu koto makko, o tawi hii ɓanndu ndu no wuli moƴƴa. O natti o memi hoore on nden, o memi daande nden, oni e o sella. Oni koto woni ɗum ɗo ɓanndu ndu fof no wuli. Koto makko ene o naɓana mo ka laptaani. O ƴetti mo clinique no takko ka maɓɓe ɗon o naɓi mo. Ɓay o naɓi mo ɗon o hewti, ɓe wattani ndiyan e jiwo on ndiyan. Ɓe waɗani mo vitamine ji nder ton. Ɓe waɗani mo ordonnance. Après o noddi koto o inni, "A koto, ɓe wattani ɓeyngu ma ndiyan, e ɓe waɗani mo ɗo kadi e ordonnance." Gorko inni problème alaa, yaha ko pharmacie, ndaara fii ordonnance on. On ni awa. O yehi ka pharmacie, o ndaari fii ordonnance, o noddi koto makko, o haali fii ordonnance on, woni ko ɗum ɗo kutata. Koto makko ƴetti jonni mo. Jiwo on immi e gorko on ɓe hootidi ka suudu. Ɓay ɓe hewti, jiwo on inni no faalaa bouillon o. Woya yehi sonni mo bouillon on, o ari o yari bouillon on, ndiyan ɗan tun, o waawaa ƴakkude teewu ngun. Wo jonni mo lekkel ɗon, o ƴetti o waali o fowti. Wo on ari waali takko makko, ƴetti hoore makko nden, kanko jiwo on wallini ka hoore busal makko, kañum bappa fay makko, no mawlude hoore nden inna, "Ça va aller, ça va aller, ça va aller, ça va aller, ça va aller." Waɗi ça va aller, ça va aller, ça va aller ɗon, ha? Nden ñande feƴƴi. Wo kono, ɓay gorko o yehi, woni moodi makko arti, ɓe hirtike, ɓe waalike, wo ko gorko o wonnoo mo kon fijirde, wo ɗum toujours bappa fay makko wono artude e makko, ka hoore wo inna ko ɓernde makko, "Subhanallah, subhanallah." Andi ɗon jiwo on min mi inni o heɓani mo intention. E Allah yaafo men ngoy. Allah yaafo men ngoy. Yaafo men. Wo wonir ɗon haa ñande goo o lanni defude. Wo ɓaawo lanni defude, wo suka on no wo yarde ɓe joua lido. Ɓe ndaara télé, ɓe ittindira ɗon wula. Wo gorko on ari ɓe joui lido. Wo ɓay ɓe joui lido, gorko on gañi mo. Ɓay gorko on gañi mo, o waɗi gorko on ni tappere. Wo gorko on ka tappi mo. Ɓe tappindiri ɗon, ɓe tappindiri ɗon haa o jali nde wootere, o naati ka nder chambre. Wo ɓaawo naati ka chambre, wo gorko on inni tappande nde luttitanta mo, dogi ton, helli mo, yani hoore makko ka danki. Wo ɓaawo yani hoore makko ka danki, wo ɓe ndaarindiri e nder gite kamɓe ɗiɗo. Wo ɓe ndaarindiriri ni. Wo neeɓa tun mbaɗi bisou. E kanko e bappa fayɓe makko. Ko ɗon ɓe bonidi, ko feƴƴi ko, ko ɗon feƴƴi. Wo ɓay ɗum feƴƴi, wo e oɗa hari ɓortaaki. Wo immi o nangiri ni tumba, wo on yalti yaari ka annexe ji. Kan kadi o naati ka douche. Ɓay o yalti ka douche, o jooɗike, wo wulli. O andi o waɗi ko boni, o waɗi ko ñiddi. Wo ninsi ɗon e ɗon. Wo ko seytaani fooli mo, ɓay seytaani kadi. Mi anndaa hombo duwani seytaani. Seytaani no tooñeede. E Kala ko woni ko seytaani foolimmi. Kala ko woni ko seytaani foolimmi. Seytaani an kadi mi anndaa hombo duwani ma. Koko seytaani foolimo. Haa koyɗe ɗen towna. Awa. Ɗum ɗon feƴƴi, ɓay feƴƴi. Wo bimbinen ñande weeti. Kanko e suka on, ɓe yewtidaali fii ɗum hannde kadi. Moodi makko ari, tout a continué comme avant. Rien n'a changé. O heɓaali mo o yewta o problème, sina min. Wo weeti bimbi gorko o woni ka chambre mum ton, haa mais ma ara itta kooƴe. Ari kadi suusi reedu, ƴetta ɓira koto mum on, bireedi koto mum on, kafe koto mum nden, ñaama. Woɓɓe kadi miijitotaako goy. So ndaari ɗum, accay wernugol hay neere gooto mon ka suudu. An hiɗa werni goɗɗo. Hay connexion ko an waɗanta mo. Tawa o ñaamante bireedi, o ñaamante ñiiri, o beppay o looto ka duusu ma. Tawa kadi o accata ɓeyngu ma. Si debbo on heɓaali hakkil bete, gorko on heɓa hakkil. Ɓayno ka sondi ɗo kala on yiya yo vidéo, on waɗi ko ñiddi, on waɗi ko aññini. Wo ko woni ɗo hannde himo ninsi ko fota wona seeɗa fii kon ko o waɗi. Wo annda hombo sifanto, tawi o sifo, wo libéré o seeɗa to maayo. Wo mo anndi non o jugete wo kono, yen anndu l'erreur est humaine. Wo ko seytaani fooli mo. Ɓay kala ko waɗi ko seytaani, awa wo do ko seytaani fooli mo. Wo ka woni ɗo hannde, wo ko ɓuri faaleede ko yo bappa fayɓe makko iw ka suudu ton. Wo parce que ko on acte feƴƴi, wo heɓa ni on giggol, wo mo anndi on kadi no hiɗi mo. Wo tawi si yaari ni, dewgal makko ngal bona, o hiɗaali ngal bona. Si moodi makko anndi ɗum ɗo, na kanko na bappa fayɓe makko ɓe fof haray ɓe bani sama ka suudu. Ɗum ɗon ko yo mare, ko yo gundo, ko yo soke, o yaaday ɗum ɗon ka gaburu. Hara gorko on no ɗon, annda kañum e miñan mum no kafidi debbo. Allahu akbar, Allah yaafo men dey. Allah si yaafaaki en, laakara ñidda ñis. O inni mo faala conseil wo comment rester avec l'homme là dans la maison là. Ɓay hannde hannde ka won ɗo, gorko kotira makko on jonni paykun kun boutique cosmétique kun no yeeyde, ala nokku kon yaha hannde kadi maale ɓe fonda ɗo. Wo kono iba o acte feƴƴi hakkunde maɓɓe, wo hannde kadi hay ɓe ala ɓadondirde goy. Il paraîtrait que ɓe fof ɓe ninsi. Wo kono kanko ko ɓuri faaleede ko on suka yo iw ɗon wota on wowla goɗɗo ñande goo, ma ɗum waɗa sume sume, soy soy haa moodi makko annda. Wo mo hersi, mo aani o hersi moodi makko. Wo mo hersi moodi makko moƴƴano. Wo ka woni ɗo ni, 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 mo jiɓi anndude si moodi makko anndi ɗum ko honɗum watta mo. Mo wondi ɗon e moodi makko, on waɗana e moodi jeenayi 10, waɗana e miñan mum ɗi jeenayi 10, mais on annda. Allah dandu en giɗo gaño. Debbo kadi si waawaa nde hudere mum, debbo si a waawaa nde hudere ma, haray a sonjike. Haray a sonjike. Ɗa sondi haa ɗa sondi. Kono gorko ma si tawi alaa ma yonande, ɗaɓɓu goɗɗo goo. Kono neene gootooɓe, muynu ɓeyndu wooturu, worɓe ɗiɗo. Iye, in, mo ɓiɓɓe ma innata bappa. Ɗum ɗon koko aññini, koko ñiddi. Debbo yo waaw hudere mum nden. Ɓana beere dekkuɗa, na mere dekkuɗa. Debbo he, goɗɗo yo waaw hudere mum nden, yo waaw hoore mum. Goɗɗo yo waaw hoore mum. Miɗo anndi noon buyno toon boni wotuma jomba, kono hay si bona he, c'est les famille ji moodiɓɓe mon ɓe. Wona koto moodi mo, miñan moodi mo, cousin moodi mo, c'est les. Partez en dehors, ɓay ko jikku mon o wata selde. Haray onon ko honɗum wiiɗon e o histoire ɗo? Onon ko honɗum marɗon ko wiyan o debbo ɗo? Haray miɗo habbi ka commentaire ji ko fota wona seeɗa. Partage ane on vidéo. À très bientôt. Oɗo debbo bandiraawo men, jaajiraawo woɓɓe, miñiraawo woɓɓe, wo ko problème molanaaɗo o mari. Kono ɗum noon woni on problème e ko moodi makko woni e essayugol yanugol e miñan makko kanko. Cela veut dire, kanko ko gollo, kono e nder ko gollata ko yontere nden, balɗe ɗiɗi no toon ko jemma o gollirta o arta bimbi. E ko yahata kon noon golle jemma on woni ko moodi makko ari faala yanude miñan makko neene gooto, haɓudude e moodi mum ari ka suudu maɓɓe ton. Haray on ara écouton o histoire ɗo. Assalamu aleykum, haray lan salminon, miɗo lando si tawi tan ala e moɗon, min kam miɗo e jam tun. Oɗo debbo kono mi wowlirani on noon ko gollowo, kono e nder yontere nden himo mari balɗe ɗiɗi ɗe o gollirta jemma. Jooni noon so yehi gollugol jemma, e moodi makko no immaade faale yanugol e miñan makko neene gooto haɓudude e moodi mum no ari ka maɓɓe ɗon. Jooni noon e hino problème makko on. Jiwnkun, gorko o waɗi nde wootere, jiwnkun suusaali wolde fanki. Ɓay gorko o waɗi ɗimmun, o hiltiti, o noddi jaaja makko, o inni, "Jaaja," o inni, "Ko moodi am, mi dogi. Ɓay no sonji lam, men alaa faamotirde, mi dogi, mi ari ka maa ɗo, ndaarugol si mi heɓay ɓuttu haa yewte, mi hiltito. Kono non huunde hulɓinde lan heɓii lan ka maa ɗo, mi waawataa fankude, ɓaa si yehi haa anndi, no gasa wadda en mi wowlane jooni." Jaaja makko inni, "Ko honɗum waɗi?" O inni, "A, ɗee balɗe ɗe yaata gollugol jemma, si niɓɓi keynal no arde ka chambre ga haɓɓito, ko maa men hiida e mbalndi. Ɓe waɗi go'o, mi jaɓaali. Ɗimmel mum kadi ɓe immi, ko ɗum woni ko sutiɗaa ngo peɗaalu, comment je vais dire ça? O peɗa ko hiiɗaa ko daande an ɗo, ko e gere ko men gertotoo kon, ko ɗum ɗon waɗi haa ɓe peɗii lan ɗo. Ɓay siɗa maanditi artuno landiɗaa lan ko ɗum waɗi lan ɗo, min haray ko seytaani. Kono mi miijiti mi tawi si mi mari, haray mi mari bonɗo. Debbo on non ko honɗum woni souci makko on? Moodi makko no inni, no nundi han feƴƴiti. Gorko on ko dictateur jo, no ñaaɗi haa feƴƴiti. Mo wondi e moodi makko ɗon, o suusataa moodi makko few, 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 few. O suusataa moodi makko. Kanko e moodi makko, hay fijundaar fayda ɗuuɗaa hakkunde maɓɓe. Ɓe jiidodi non, ɓe wondi. Ɗon anndi sifa ɓen worɓe no woodi, tawata ɓeynguuli maɓɓe ɗin suusataa hay jalande ɓe. Hara ɓe woni criminel, ɓe seeri, ɓe craaki han feƴƴiti. Donc kanko ko e ɓen worɓe ɗon Allah arsiki mo, gorko craakuɗo, hay ɓantotaako ndaara goɗɗo. Ɗon anndi non ɓe neeɓi innude si gorko woni fankuɗo. Si gorko wowlidataa e goɗɗo, fijidataa e goɗɗo, hulu bone on. Kanko tigi ɓeyngu makko o wi'i o suusataa gorko on. Jooni non le problème est que ko honno o woliranta ɓe moodi makko on problème ko jinku wowlani mo ɗon. Ko honno kanko o woliranta moodi makko on problème ɗon. E hino waata raɗaade jinku, jinku no haɓidi e moodi mum. E hino jinku no ka maɓɓe ɗon. E hino le o immike nde go'o, o immike nde ɗiɗi. O inni o faalaaka e tataɓun ɗum wattu. Neene maɓɓe wuura sakko o inna jinku yo yaw ton. Jinkun si heɓi problème de foyer ka makko ɗon arata. Jooni non si tawi on ɗon ari ka makko ɗon, hara o ɓuttinta ko honno kanko o watta ɗum non. Parce que o ndaari o tawi jinkun si ko bonnokun, hara no jaɓi, kanko e moodi makko ɓe yidiino e mbalndi ɓe fof ɓe mari ɗon. Fii honɗum jinkun no ɗon, so yehi ka golle makko jemma, ko kun jinkun kipata moodi makko, kipa ɓiɓɓe ɓen. Nde mo arta bimbi, jinkun préparé paykoy koy fof ɓe yaha lekkol. O inni o heɓi ko aanini mo, o inni o faalaaka marde ɗum ɗo, ko huunde muusunde mo. Tawata gorko jombete, tawa an a yonantaa mo. Tawa rewɓe ɓen ka yaasi o jokkataa, yonantaa mo. Tawa ko neene gooto ma mo iwduɗaa reedu wooturu, ko on ɗon o sutantoo mbalndi, moodi ɗum ɗon no muusi. Moodi ɗum ɗon no muusi. O noddi lan, o yewti lan ɗum, hari mo fesude ko fota wona seeɗa. Annde makko nden fof ko honno affrontirta moodi makko, o joƴƴina mo, o yewta mo ko waɗi kon welaali mo, o yewta mo ko waɗi kon ta wattu. Parce que ka o jomba ɗon o ari, o waawataa toŋande neene gootooɓe makko ɓen ka makko. Si tawi non jooni neene gootooɓe ɓen ari ka makko, tawi ko ɗum ɗon yandata ɓe. Anndi kanko haray o, ɓernde makko waalaaki, o waata wonde e ngal ɗon dewgal kadi. O inni jooni himo huli affrontugol gorko on. Ko honɗum woni on hulugol? Ko honno o joƴƴinirta on gorko, o wolana mo, o inna, "A, miñan an inniri lan ni. Est-ce que ko non woniri?" Awa si ko non woniri, ɗum ɗon mi yiɗaa yo wattu. Ɗum ɗon mi yiɗaa yo wattu. Parce que kanko ko wiinoo lan, o faala nun mooɓude o yaha. Min mi inni mo hewtaa ko o mooɓa o yaha. Fii honɗum? Parce que jinkun laaɓanii mo. Min ni ɗum e woɓɓe goo, ɓe waɗay ɓe fanka bude, gorko on ndaara mo ɗon, neene gooto makko on ndaara mo ɗon, hara hiɓe kafidi ɗon gorko gooto. Parce que hiɗon anndi, rewɓe goo no woni capable, worɓe goo kadi no woni capable. Jooni non problème makko on fof ko honno o woliranta moodi makko wonde namma yo accu immanagol miñan makko jemma. Si tawi kanko debbo on o yonantaa mo, yo yaltu o ɗaɓɓa ko yaasi. Yo yaltu o ɗaɓɓa ko yaasi, kono kanko himo toŋi hirsi. Moodi makko yo darano miñan makko fii mbalndi. Jooni non mi inni mi addu ga o problème makko, yewten mo ko honno o wowliranta on gorko. Kono non gorko on ko gorko ñaaɗuɗo dey, gorko on no ñaaɗi han feƴƴiti. Mo jiɓi anndude honno o abordirta mo. Aurait été vous à sa place, si tawino ko on woni ka place makko, ko honno abordirton moodi mon wonde namma himo yanande e neene gooto mon fii mbalndi, yo accu. Si ko onon, ko honɗum wi'aton? Ko ɗum waɗi si mi addi o vidéo ɗo, mi acciri mo juuɗe mo. Haray ɗon tora partage angol en o vidéo ko fota wona seeɗa, fii en heɓu solution. Debbo on ɗo no wondi e nden annde ɗon, kono ko aanini mo ko honno joƴƴinirta moodi makko o yewta on, ɓay on no ɓuri finto ndi finto soppi. Ko non o woliri. Wo on no hurmi, no hurmi han feƴƴiti. Hay kanko jalantaa mo na fii non. Wo sa hayi gorko on, hay rewɓe ɓen ka yaasi o hiwrotaako, hay o ɓantotaako o ndaara gorko. Kanko tigi o innata moodi makko, "Moodi, jalane yimɓe ɓen, jalane yimɓe ɓen, salmine yimɓe ɓen." Jaka moodi makko no anndi ko soomodii ko. Mi wolanii on dey, sifa ɓen worɓe ɗon no hulɓini. Hara si ko onon, ko honɗum marɗon ko wi'on? Si on jombaama ɗon ka mon, miñan mon debbo arii ɗon, moodi mon Immanike on fii mbalndi go'o, ɗiɗi haa ɓe piiri, tawi jinkun jaɓaali, mbalndi feƴƴaali hakkunde maɓɓe. Onon si ko onon, ko honɗum watton fii soovugol dewgal mon ngal? Ko yo raɗo miñan mon ka galle ton, kaa ko yo joƴƴin moodi mon haalano mo ko gasata kon? Hare lan habbi on ka commentaire ji. E ko mi wattata ɗon, miɗo yaafini fii ɗo 2 jours ɗo, min mi alaa connexion few. Ko kar ham mi woni heɓirde connexion. E hiɗon anndi honno connexion on fewndori ni, ce n'est pas du tout facile. Donc si mi waɗaali vidéo, haray ko ɗo ko fii connexion on, na fii wonde nama ko goɗɗum. Haray toujours ɗon waawi continuer addande lan e vocal ji ɗin ka Messenger no woɗen gollirde non. Haray non miɗo inni on kadi, mi alaa jonnude wonɗo wo wonɗo numéro de téléphone am on, parce que woɓɓe si noddi lan téléphone, na ko mi faalaa kon ɓe wowlanta lan. Donc je préfère de préférence addane lan vocal ji problème ji mon ɗin. Jooni haray lan habbi on ka commentaire ji. Assalamu alaikum, à très bientôt. Merci beaucoup.